أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن أهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن أهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المرسل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جود ميدن جي غوري حتى سير سورة مريم كيري بودي دا غري سورة المنتمي كنقول كم عندنا نبين دينا در رابي هدي جتوبي هارزو مثل دون حبدا دون لنجا daraki ko huwa seta seta ta awarta ko nandi banni man hunde tulanade dabare modum famana kasam umi watta dum tajaman do rezoji bo goddo tata wiya gal problem rezo e gal jiha soyne ko hore nestel don orange don mtn don amma fu be man fu ngaro huwa non garanga daro amma gal jiha telegram do kam don kam masha Allah tabarakallah be gala mushkila gal don
ɗo woni dembo ɗum ko mbiyeten, amma ni hectinder man bo darnataake kam, yama ɗum jootoyo ñalɗe garande inchallahu taala. En ɗon haa suratu Mariam, en daraken haa cappanɗe jeeɗiɗi e jeego aw e jeweego bana wolde ɗiɗa bramanga. Ayaji caalinooɗe man munasaba maaje ɓe ɗeeɗo saalinooɓe heeferɓe man ɓe jukori ɓe woɗgo yaakeeji calaaje boɗɗe, woɗgo ɓornacce to goɗɗo yiiɓe wawkinorto ɓe maɓɓe. Yiiɗo ɗo ɓe ngadi kanji man ɗo ɗi ɓadi nan haa Allah ceniɗo. Allah ceniɗo holli ɓe kanji ɗon kam ngam maaji kam o meeɗay o hisni goɗɗo ngam maaga ngam margo yaakeeji man. To bittaali Allah holli to kisanɗo hisan kam o hisnata ɗum kam waynijum ɗumejum o limti ɗum o wi wal baqiyatu salihatu khayrun inda rabbika sawaban wa khayrun maraddan. To o lorti haa o hokka misalu noon, misal ɓe mbiyata ɗum haa yimɓe tafsir misalun tashkhisi, ɓi mana yimɓe na anani ɓe noon haa mi wurtilane gooto nder maɓɓe man ko wi dow laɓɗum ɗon faama kañum kam heɓgo duniya man ɗo ɗum alama heɓgo lahira. Allah ceeɗi ɗo waddi gissa maako istiqlalan, inde maako bo afara'ayta alladhi won man ɗo ɗum goɗɗo nufete. Amma bana modiɓe tafsir mbiyata ulumil quran ɓe mbiyata yimɓe usul kooce ɗum qaida ɗumani al ibratu bi umumi lafdi la bi khususi assabab, sababu jippaago aya afara'ayta alladhi haa wargo alam tara fala tazil alayhi inne mana uddu lahum adda, sababu jippaago ayaje ɗe kam goɗɗo gooto mbiyeteɗo al as ibnu wail astahmi kama akhrajahu asheikhan albukhari wa muslim, sababu maa kode ayaje ɗo jippi. To caka man ɗo adini goɗɗinni ɓe gurtinayi kamɓe man, amma gari a defte tanamaji min asunna wal masanid pooce toon man ɗo to hawtama mana aya man laaban. Moy woni asubnu wail astahmi ɗum goɗɗo gooto nder hohoɓɓe nder mawɓe nder élite en makka famre nu banni yimɓe ɓe ɓe loroto haa raayi muɗumen jawmu jawdijo moɓe ta'ata raayi sey to o tawaama. To kanko oɗo o huuni goɗɗo mbiyeteɗo al khabbab aw khabbab nun khabbab ibnu arat o huwani ɗum o huuni ɗum ɗume o huuni ɗum kuugal ngal jamɗe. Khabbab ɗum gudijo o hokki ɗum tappanamo kaafaani ɗo wari haa riwayaji goɗɗi mi wana huwani ɗum jamɗe noon ɗo riwayaji goɗɗi. Riwayaji goɗɗi bo ayiyanni jamɗe man ɗo ɗumejum kaafaaje o huwani mo haa riwaya goto kaafayi haa riwayaji goɗɗi holla kaafaaje o huwani mo kaafayi kaafaaje ɗo nde o huwani mo bana alaada yimɓe to ɓaawa timmini jaɓa ceede maɗa horani mo. To yabdu ayii ɗabi'a kuwanteeɗo ɓe kuwoo bo wato oɗon les oɗon dow jomu saniya banni wayi foro les noon o woni. To jotta kam hokkam le ɗumani am akri am ɓede kuugal am o wiyo bala laada man yaalora on man nde ƴamti mo tawi ɓillani mo o wi an kana Muhammad ɗo fewa onna o wiya on yo to on maayi aljanna ɓe ɗume o accu haa to njeya tolle aa afwan o wiyata mo mi yoɓatama sey ɓe condition gootel kufroɗa ngurtora dina Muhammad ɗo ko hawti kuugal am ɓe dina am o tongi mo so a yiɗi mi yoɓe kam sey pukkitoɗa wusora dina Muhammad. O wila min bo mi fukkititako sey to gootol waɗi sey to a maayi a ƴumminaama o wiya sakaraka woyi kadi to mi maayi mi ƴumminaama toon bona mi jeyndiɗo ɗo nan lahira toon bona na banumataɗo bana ɗo en giidetaɗo toon man bo noon man noon lahira du oɗo kabutiwoɗo gan ka e ndeno toon man kadi mi heɓete ha toon man ngam toon bo kuuje man ɗon maalan wawala tan ɗo mi heɓan ɗum ɗo woni sababu. E nde o wiimo banni khabbabu lori haa annabi joɓi nda ko woni hakkunde mbi asum no wayi mubacara tan Allah ceniɗo jaabi masala man kañum on jippini ayaje ɗe o wi afara'ayta ayiyayi giɗɗe ɗe kaayefi alladi on kafara bi ayatina kufraniɗo ayaje amin wa qala o wi kanko asum no wayil goo la utayanna maalan wa wala ɗum haa lahira bo Allah hokkatam jawdi hokkatam ɗum e jum ɓe ɓikkol worɓe ɓe rewɓe pat mi heɓan ɗum haa lahira bo nayi hakkilo juuti haa heɓti ko o mari haa duniya ɗo o maran ɗum haa lahira fuu min juutgo hakkilo maako yettani mo jawdi maako ɗo timmata o yoɓan on man haa lahira ɓe jawdi man. Jomirawo wi o wi kam a ittala al gayba asliman hamsa ngola kam dillira ngo istifam joɓɓina babal man ngam fiiluman ittala ano hamsa wasliman ɗo yandina babe man ɗon haa qouran astafa al banati ala al banin asliman a istafa al banati
tongol do bo goto der maji attala al ghaiba asru ittala a ittala al ghaiba yandinam zun wasli tumra ya ittala al ghaiba o elliti do ko wirni ha lahira man o tawi ton bo o wodi jawdi be dikkon manna mallabo am ittakhadha inda ar rahmani ahda o jogitake alkawal hakude mako be Allah cin boni alkawal hakude maccudo be jawmum dirrabe alkawal man woni la ilaha illa Allah kama fasara ibn abbas radiyallahu anhu o wi alkawal gal jogotoda antagaado hakudo be Allah to jogal gal kangal kama heban kuje man fat habura do fu walan walan wala ko hebata daira amma na Allah cin wi asbun wa'il kam na jogaki alkawal man bo la ilaha illa Allah woda wala la ilaha illa Allah bo hebata ko dum la ilaha sayyite ko rimti do dum don bi mana jomira cendo riwai won go malan wa waladan malan jawdi jawdi wori wala la hasara janna dirrat kan ngiri lulu uri kadi godon sare nde o woni ma be shardi brik jamuru be kan ngiri to jomu jawdi wana duniya do pona nan do ndu walara la be ngara be diwa mahol be tawe be biya waddu ko marda de nyiba suudu ngarandu be dume jum brik jamaru be kan ngiri ahu wala ma wodi jawdi man nata wana wodi jita marando jawdi en kam yandena duniya andu be duniya widiti tobe sirriji maru wodi goddo jotta marata jawdi ha deidei o nyiba sare mako wada mawol sare wada chuudi sare fu be kanneri o nasta o walona o hisa no sada kam min karo ka billayam wa wodi jawdi mu yetti wadan dum bannina wala wala kabdiro man biya wadi dum kuyer hon mudum wadi kaza kaza banni ka bande ban gadi balla wadi koromje jodoto ko dandi be ni kanyum ma hunan wadugo kuje man ma jur ganta ko gol man timma amma nasta o al janna sare man din ma be kanneri les mare man dum lulu uri sare aljanna sai to alnasile non dagal goddo goldo ton jawdi don wala ko ngam ko woni haaje jawdi kam ha gode ban ku jere kala ko jawdi waddata pat ha duniya do pat chowi chowi man bal inde man woni ha duniya hakika man kam sai woni lahira jomirawo cenno be bi riwai malan wa waladan ha aljanna urannu sahago hal be janna be binam labi be ferda birabe be yiddo bikkon pamaron to suna ma bingel ni de bon wakati man den redi dani funum wala lebi cenen wala yi jande su Allahu Akbar Allah cedo wuttu man amma jotta kam wi go heban do man do kam an asun wayi a delliti ko wirni hala hirana man la jogiti alkawal bi tengal laira a seto go jogitake alkawal la ilaha illa Allah hebbini shardiji mun kam asare duniya kam en do tammani mo be nasti aya kado be aji nutula der Qur'an jomirawo jalla jalalu hokkan mo malan wa waladan man hala hira kalla na bana obini ko woni non kam ko warata yeso do woni je mako kalla na bana owido sanaktubu min sesi min binnan ma yaqulu dum ko wiata dum o wiata na o wiyo heban malan wa waladan bawo man badalan min dokka mo dum wana muddu lahu min podinanamo min juttinanamo min al azabi maddan podidiki bimaana aya kaado mi ka do sappo asum wa il filmata do aya man sappo to sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adhabi maddan Allah chedi do wi min binda ko wi yamol hado dellal demino kibno den jidi Allah wi sesi min bindan ko wi ni ka du winda kan waranna ni kam masalan jotta awol wi do jotta Allah ha winda ni kam ko bolwano kam golwa winda kan o boyma jotta ha du winde daga Allah chi sanaktubu ma yaqulu الحالب لوح المحفوظ رن كلا كو دوغرا دو لزي فو هاتون مان دون ويندي اينو يالا تشندو وي هادو سنكتو ما يقول ني كام ميدو ميدي وي غو او ها يامول مودون تاتابول كاني سنكتو سيسي من بيندان ما يقول دون كو اسرن وايل وياتا من فودينا نمو هار يانغدا مدن فوديتي وانا ريثه من دون تينو هرماكو ما يقول دون كو وياتا وياتينا ورنا من فردا وبجو نعم اصبن وائل ودي جودي دردا نادو غدو فمدا جودي دو ودي جودي سوسينن ودغو جودي ماكو دو دي او وي او تامي يادغو بيموم لاهيرا جومي راوي جودي لاهيرا دون اما نا دغا دنيا دي اومينتي دي يربي لاهيرا دين كام سيتو بلا وصدقاجي مارا نون اجيرتاني كام اما سينانون جودي لاهيرا كام دون كوراني دي لاهيرا بان الله شي دو ريسكو توبي هات الجنه من دون jomirawo cendo wi jawdi mako ndi duniya kam din kam minin don tata dum idan donowo ronobe donowo ronbe ronetebe donowo be woni Allah cendo mai do mai be doni dum
kanko dondo bo be donanmo dum don ya ragare man Allah cendo ronaru fu jawdi de dipal wartan Allah cendo idan o wi inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha bana kunna nasura wal man idan wa narithu ma yaqul min duntino herma ko ma yaqul ko wi atado jawdi malan wala dan do min kocha dum kanjum kam o yalla wala salahira odo mas ne salahira o kabane mo dongal ikkon galdo kabbe cede mako galdo yalla wayne do dilla do egga egga be jawdi mo huccal lahira la jamila shen nuka watta narithu dum ka bodala dum min dona dum min jawmirawo jalla jalalu min ekkina dum ha mako min dokka dum goddo fere nan non mi diskutan de dabe di mana wakkati wayne diskudo wayne talakaajo wayne mayi wayne bo fuddi riskugo Allah fusa cede jawdi gonno da juude oyogo ya sende da yimbe sada sada min non bisdi mande jodori dum jawdi ngori ni do taro do madha do juude yimbe wanaritu min donta herma ko may wayatina fardan warna min fere mako da derlado hal goddo dum fere mum yata lahira nawnon awdi ko ni yata tagam non malla wala yatina fardan warna min o bajjo min non yimbe yata lahira ne kala be dadanno la wala jando choko ko mo yade be kude mudum emin Allah wiri wayatina fardan ko onu foto do ko Allah cendo andinen hado do fardan bila malin wala waladin amma o wardan be kude mako kam de ka o wardan be wayatina fardan do ka aje du te madha chappi do do man kadi kambe asnu wa ilajum dara ke bawo man be jumla be fuma be rewobe ganala chindo wattakhadhu be jogi take min dunillahi ganala chindo ali hatar rewetebe wattakhadhu be jogi take min dunillahi gan Allah chindo ali hatan rewetebe biyakunu lahum gambelata no be izzan rewetebe be laato be teddira be mudum jogita ko gayn Allah shiri do rewetebe e ngadi dum dum hunnede be teddirta be mum min godi laata walidalika min godi uzza min godi manata de be jeyi hakonu uhud kono man laani laani ni go wonori julbe be laata go luddo sunna wal annabi jo kala de himbe luddo sunna annabi jo fun de na consequence di garana dum dangeji kalludi garana dum be luddo sunna annabi sunna annabi na hunde fijirego kono banangu mauniri annabojo don der magu de be luti kongol mako gotol kono man far wayliti so tayi be pijira sunna annabi jo biya sunna wi ay sunna dume na masala gusa kono do ko woni dum do loddo sunna wol njode ta chotte be chotti kono man woni bawo kono man gu sarri julbe wama ila dalika kam be ferman be jalake ha famu mabbe bawo man be dari goto mabbe dari abu sudan toy muhammad aina muhammad o kam mari toy abubakar kanyum bo mari toy umar wato yiyaibe kono tankitake be don galdon galto annabi jo den o wiata min godi laata be uzza onon kan goda laata be uzza de wata annabi jo min biata mo o umbi wi muhammad lutti nam berne ma fera non muhammad ma yayi abubakar bo lutti e min umar bo min wolwata itti kalimol gotol o wi lana al uzza wala uzza lakum min ngodi lawr uzza ono garan goda madina lawr banan do amin do malbude wal wayne wal dan fatu amin on gala malbude wal bana magal annabi je o jamata annabi je enen biyata o allahu maula lana wala maula lakum alla woni keti di todo amin mumin ngondi bini bo ono bonon gala alla mun be gala tago woni haduna o riwani be al mabudul ilahul wahid be gala de wetedo goto rewete be mabbe ni jum dimlimnube la tamanata uzzahu bal ko den diyamaji to idan be jogiti labbi dido li yakunu lahum izzan gam labbi tidina be lawrun tidina hore mudu tidina goddo kairu manu tidina hore maru jawmiru sey wara sey fitata cholla je memanu sey yarna nu diyam ko nan diye maru dum gadal sey yarna diyam to yarna ni gadal watan kay ya jurmu gadal ni sey gar riskinan gal hokkan dum ba amma dal yara diyam ni gal watan kana woda Allah madani adu mari ha jamunu fajira fa dawahir ne Allah sey yarna diyam ona na jawmirawo ona nan gani talakaaji na rewataake de daabe do labbi dum hunde talakaare be bi de adama man fumi sulu daali kala labbi kam rewgo dum kata aljanna be yakfuruna bi ibadatihim to dum naftini haado yimbe kadi ben man tammi hufrana go rewbe be wayakununa alaihim rewabe be laato do rewbe be jiddan e konnen aya jigari kanje bolwa no kenya jomirawo cedi do wi istabarra alladhina tubi'u min alladhi jokirgol gulgol jawdartu alahira ha duniya kam non no duniya na yogamaju
amma malaika kam jukirgol bulgol wa yakununa alim diddan awwalan kam malaika en wa malaika en non dewa min kaza malaika en la la ma kanu iyana yabudun bal kanu yabudun al jinna aktharuhum bi mu'min e himbe yo be malaika to bangi be biya be minna onon min dewanno onon kala ngala geddina o min onon min dewanno darun hala man hakuna mun be allah malaika en biya jomirawo abadan dam jomirawo yabe nabe bi be non dewa la la ya jomirawo min kam be dewa min ma kanu iyana yabudun namini be dewanno bal kanu ya'buduna al-jinn jinnaji be dewanno sheidanuji be dewanno ha duniya aktharum bi mu'minun burnal der rewobe ban faddo nuddini jinnaji man don debadi be don jinnaji man do eltibe to wutu nduka walake bawo man isa isa ka nan do kanyum kam kamurum haraga suratul maida to anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahan min dunillah wa subhanak munaharaka haraka kunnika min on mi biabe de wammi bakana li an aqula ma laysa li bihaq fa hanta ko min biya ko wala kair mudum bebe gum wala ko amma kadi in kuntu qultuhu faqad alimta to mi biro be de wammi ma andi ko wadi ngama andi ko dana soam nyanda ko dana sumada an bu lati duuda anduki jo kala birni difu amma ko mi be kam mi don nante ma qultu lahum illa ma amartani bi ko umruna dami do kanjum tan jottimi ani budullah rabbi wa rabbuk idan isa bo wurtake o zairu kanyum bo tammi wargo banni wurto kala mo be dewi kanyum yerdaki be dewa dum ka pat bardi no her mabbe malaika en salihin ko en timmi tagare man kaade dewade be ko nandi e mudum kuje redo badde man do dum man kam to dum hautama nane ma wabudu hannas wal hijara do kam wartire kanyum kam kaade kubbirtede yite idan to warti jotta kam beedo man jokkiri be mabbe rewetebe go jotta kalutti rewetebe bana fir'auna en bana namrudu en bana malbuden konen diye mabbe rewetebe bedo kambe bo hala hira man to be darake be darna jukirgol gulmo hakuna mabbe be rewannobe be biya be abadan minka on de wayno min ma kanu iyana yabudun ero be biya kambe bo istabarru alladhina tabi'u min alladhina tabau wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab sababu jilata todi kautanodi hakuna mabbe kanji man bodi taja jomirawo shiri do wi alam tara anna arsalna ash-shayatin ayi gitede kaye fi anna numinun arsalna ash-shayatin min girbi shaydanuji alal kafirina do heferbe ta uzzuhum ido ajabe azdan ajki ibana shaydanuji dum gerba dum gerba be do gedden kefero dum wodi hunde waynere kefero o wadini ha o wada o fasidina la la wallo mabbe titan geddal ko dum gale wala wadi titan shaydanuji choggamo soggetebe shaydan do kam heferbe e koydo gikku jeferbe bo sheedan man nasila dum kanyum bo hawta dum der walde mudum sefre mudum sogga dum cogguki idan arsalna shayatin jawmirawi kan kunel sheedanuji do heferbe ni kam jeferbe ni allah min yelda sheedanuji do anan kadi bo mi min kina kam min bawata la o yerbi sheedanuji do mabbe o arti o neli ne labe sheedanuji kam na do yimbe fu wodi wayne je sheedanun warta gal mumna wayne je do kan kam sheedan yala warta gal mako dabbiti chamu kallungal wala goddo man tago koste mara bingel famake wala waynejo der yimbe do kanyum kam sheedan warta mu hatta ditol chaahingol wala goddo fu koyna be sheedan yelmuru ko bojo de o wi ka banni annabi sallallahu alaihi wasallam de bi mako andona ko min man amma min kam alla waliyam do magel malla magel silmi malla bongel do wi mana man gotel to gel do wake gel silmi to gel silmi ko gel do wake o wi hara garaji tol man warti gel umrata am sey khairu ni kam tuube men kapat be so bayel mudum don ta yi kure manni andi soba mako wodai daga ta yi ko huwata do andi soba je mako do ko wiyata mo huwa man do wodai sheedan wel gondugel be mako to ngel annabi jo kam cilmungel ngel moccobe do kam fu cilmai je moccobe do fat iblis mabbe je wondi sheedan jima cilmai bismillah to goddo dalila wadda moccho wodo iblis wondi sheedan wol mako do cilmungol wadda dalila man wala be soba el mako to kan ngel man ngel sobra be ngole ngole wada kaptash almuhim Allah shedo yofi sheedanuji arti neli nelabe tawon nelabe ngari bangini daado dum sheedan da umroje sheedan da no sheedan mari haaje tokkoro don baa man taw atokka ke sheedan aci nulabe to kana subilabi didi yeso ma do wahadainahu annati dain Allah shedo mi kaddi timalabi didi da lawol nulabe da labi sheedan baa man tuba lawol gam gidda baa man ta fotti bella shendo chalaaje didi man bo bangina do ma sare sheedan yite sare nulabe bo aljanna to atokka ke sheedan andi anbe hore ma daga nani mata yottake ni yalla wurta dillu ila jahannam
malla bo tokkoɗa nulaɓe ɗon mo ta yaali andi wurdo ka fasara ilal jannati. To bittali Allah ceniɗo famnu yimɓe sheyɗanuji ɗo na ɗum hunde yende tede derdaɓe. Sheyɗan warantama ha kuudon nafowal, waɗande sheyɗan warda na amoyi annabi Suleiman na kabol moccoɓe ɓe hada hadaji muɗumen ɗo yimɓe garta makkiro ha ɓawaɗo bo nanmi kadi bo wonde kadi bo ɓe gunti yimɓe wayna sheyɗanuwol man ngol wimo kanko kam ngal misra to ngol woni namo avion derdaɓe kangol kam ngol jamu ceedewol ngol ɗon huwa projet ji hayru ngol wasan ɓulli Allahu akbar ngol hiɓan juulirɗe ngol juulgol ngol yiɗi ha ngol wallotira ɓe maako ha ɓe jottina diina. Yimɓe giɗi wi gonnulaaɓe amma ɓe kulan yimɓe piyanɗo cabbi wurtake nder fatto wiyon nulaaɗo kana ɓe yimɓe ɓokkoto mo to jetta kam taarorogal ɗo wima ji kesi kewtiɗiyam jurum ɗum mere deddaɓe na jaayi ɗum dego ma goɗɗo man ɗon nonanmi ngam masaɗan kadeɗa makkiɗon nana noyi ha ohuuda ɓe maagol man dagotona ɓe giɗi ɓe ngaɗa contrat ɓe iblis sheyɗan amma ngol wigol silmi kam o wi ngol silmi ngol huwol kuɗ goɗɗo tu goɗɗo misra arab jo ha misra to masalan wadde wari ɗon huwa wasan ɓulli waɗan kaɗa kañum bo ha huwa ɓe maɗa o bo noon ma Allah ni yimɓeji ɗi kadi ngoodi hakkilona annabijo sallallah alih sallam be Abou Hourayra. Abou Hourayra bo anda moye woni Abou Hourayra kañum man ma wolida ɓe maagel ma haala man ka salatako sey waddana ka annabijo. Annabijo yamo o a waɗi sa'angel gonɗi marrare nde ɗabiya maagel ka fewre faroy moye sendirante kadalika cheikh ibnu Uthaymin nde ɓe ƴamimo jamol ko nandi bana ngol o wi moye tabitinta kogel wiman gonga ɗo kam goo e ha toye luumo filu sheyɗanuji bo ngoni ha ngel jayniti ɗo wato ngel wujjan ceede yimɓe ngaron ko wonna haɗaji jiɓiɗi ka ha keɓa no fittiraka ma ka waɗa ko waɗi ngam goɗɗo nasti baabuwol ngol nangol maako nangol maako sam an kala ɓe sippiɓe adama bana maɗa kuude amma ha nja kuudaɓe sheyɗanuji kam ɗo kam nden kam arsalna shayadina alka ta'uzzuhum kono aƴa ɓe ajzan ajzan aiki wimana woɗɗitinaɓe gedde warta fewa yimɓe banni man wiya kañum ka heeɓi sheyɗan wola huuda sheyɗan huudata ɓe ɓi adama sey ballina ha diina maɗa goɗɗi kam ɗuɗɗon huudugo ini ka sheyɗan ji wala muminiji na muminiji man ɗon amma Allah ceno maɓɓitai hakkunde maji ɓe yimɓe ɗi kuuda kadi kadi maɓɓitaka na waɗaɗi ɗon alam maji bo mustaqil alam maji feere ɓe alam meɗen innahu yarakum wa huwa qabilu min haythu la tarawnahum fala taajal alayhim. Annabijo sallah sallam ta yaw dow heferɓe ɓe innama numinon na'uddu lahum addan min ɗon limana ɓe limki woodi ɓe ɓi duuɓi be lebbi be ñalaaɗe be leer hon mbiyeten sa'aji mbiyen enen bo be minitji be segondji be tiyere ji wakkati ma timmiɗo duuɓi innama na'uddu lahum addan min ɗon limana ɓe limgo hannde na oho daare ha ɗumani go noyi duuɓi capan jeɗɗina oho nogas wala capan tati wala capan nayyi wala muwayi muwayi noon daga ñannde dañaɗa muwayi noon woodi ɓe mbi to a jooɗake a numiɗo kala fajira pat a hultoron dimana ɗum hunde on ceede ni a hoo ceede a waati ago ngowru aɗo wara hooca fajirare fu bo sappo kala fajirare fu ngara kooca sunku no gas fajirare fu no gasre ñalɗe noyi ñalɗe wonde ka yaran junngo wala ko tawata to ni innama na uddu lahum addan min limana ɓe duuɓi duuɓi timma wato goɗɗo ɗo yaha ɗo hitaande hikka nasti milka sankarande milkasan 43 bo mi waɗan ni milkasan 44 Allah wiyamo yo milkasan 43 ɗo wala ha nder deftere ma an kam a annda projet ji e ngaɗɗa milkasan 43 ɗo wala 41 ɗo a wurtitako a timman hikka ɗo ɗonon kam iɗan haalingal duuɓi kam yani a luttiri lebbi lebbi goo bo ɗon lima lebbi jee sappo e goo lebbi sappo ɓaawo ɓaawo noon aɗo loro ha ñalaade wonde fina lebbi bo timmi a nasti lewru ragareeru aɗo yaaɓe yimɓe aɗo jala aɗo ño'a aɗo fewa aɗo zango aɗo waɗa ko giɗɗa fu lebbi timmi lewru woru luttuɗa darinduɗo kayru woni lewru maɗa yalla aɗo mari asaweje nayyi asawere ustake lutti asaweje tati ustake asaweje ɗiɗi ustake lutti ɗum e jum asawere asawere goo ñalaade usto amuɗum a fuɗɗilimgo ñalaade goo kadi luttaɗima ñalɗe joyi luttaɗima ñalɗe jeego timmi weeti ler hannde ɗo to yalti a tawatake ɗo duuɗo a fuɗɗilimane go lerci
enen dilla relimane lerji ler go bo timmi lutti ler gotel a fuddi limane go minitji minitji bo limane da moyna enati minitji ragarel fuddi limane go tierji be beta du seconde won bawo seconde limane da tierji wayne mayi wallahi ni kam ko tieriel gotel bawo seconde tanay mo aduna be fuddata mayi ko jomirawo chen do wete annabi sallallahu alaihi wasallam be surdinen go moro ta yawande be don kanaliza ha am do be yakeji duubi mabbe be lebbi mabbe be asareje mabbe be farako ndutan konbe ha ragareni fofande ragarere dum fami gelli minum idan na kambe tan derabe ko moy patti yalade de don de yalandum par jodi de doni ngakata wobbe man kam duubi kam timmi yama bolo anduman wona der mabbe yama goddo bo lebbi mum timmi yama goddo bo asareje mum timmi aw sa kay an bo e mota mi maygo na dum enen be woni maawi manna derdaabe en anda ko wirni daga do hande juudu de do panni en pat duubi na lutani en fo wodi wodi kam na lebbi lutani wen wodi wodi bon affaire je lutani wen hi allah jalla jalal hoci yonki do imana ko derdaabe na maygo kam wala dabare en tasko tan maygo wala dabare derdaabe wala no e horode lawol goldo annabi jo mayana lutani do duniya na wattako derdaabe wana yawma nahshurul muttaqin na'ud lahum addan haabe jotto dumejum haabe jotto yawma nahshurul muttaqin beru limane wayne mayi timmi dargal darake min mobal muttaqina hulbe alla chenido be ngara ila arrahmani wafdan do ba anteji limana be ngara be jamaaje do ba anteji do sura ummine go ha gabrije no himbe jotto do dargal himbe fere na shakka jamira chenido al muttaqina kam do ba anteji ha ba anteji do be luri amma buran dum lollugo kongudi modibe salafu salih rahimahullahu ta'ala be bi do kelodi be ummati adarngal bando darngal do mari jayri mum andandi ko moy fu wodi be walino to be do bakedo bawo be churakino be chure ko nande mudum bawo man to be baake ba anke jido be dili darode darngal ala wobbe bi mak kelodi di kangeri nana dum ala mandir ala matedinego ba anke be baado be moobe be jare her Allah cido wobbe bi la do ma baada sala go kafa sirahi na umma go gabre yottowa darna inna ma ba'da don man yottoya go aljanna katar koy ragareel gel jillobe aljanna regla ta konte hakura be allah darngal kita mabbe yahobe yite do yite be dirto be jada malla bo bibbe aljanna man yanobe don bawo man tan wurtinego salotobe break nun tammaki men go yite chalake kambe man do to be chalake to man do katar koy gel be jalata kangel bodo je mumi en tan kambe bo be regla konteji mabbe muminijo be muminijo problem jidun nakuna be duniya to be regli konteji man do be cendo ittato nyangi jakkude mabbe moy fu yoba wodo ko wadi ngambe renasta sare wala mone fayin amma to ko nyami mo hunde a duniya do muminijo naw bi yiteje bo holli banni man ha tadi to na sapoto on atami go be daraje nan ngira go ndiral jeno to atto ko mo hunde do o yoba ino ma do Allah wila dum kanju bakata ko elman be ndaro haado kitato gakkuna be kambe gidal janna to be yabake do man do nasugul mujrimina ila nasugul muttaqina nahshurul muttaqina ila arrahman wafdan e choggama do ila arrahman be dilliha hubaynaejo kanjuni nasugo saral janna mallabo umma go dabrije wargo hoda ha darngal man do ba anteji kongudi bandidi to be kam na nani derdabe be teddinego nahshuru allah shiridowi min mobabe be ngarabo tata be kultura ila arrahman na ila aljaffar na ila almutakabbir na ila almuntaqim nahar odo ila arrahman kuba hinneju endinodo be ha duniya do ha lahira man bo o jokkane en dam be mabbe lutti non de didabre winobe yo ngodi jawle ngodi chelaje bodde ngodi bornache bodde to ayidum bawkine noy kambe bo jomira chedu wa nahshurul mujrimina ila jahannama wirda min moba wa nasugu min choggal mujrimina wikdube be jare ila jahannama wirda do jorobe ke jorobe ke jolgo yite en chalino dum derdade noy yite jolirte salake no kejen bolwidum wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyan e jolobe yite be do latibe heferbe mutlaqan be kam lam nikuna shafa'a be marata chetto mallabo olato ojullo kanko kam illa man ittakhadha inda arrahmani ahda marno ro kelima won alka wal hakuna be allah chenu la ilaha illa allah kelima la ilaha illa allah de zare burdan go zikri fu amana be lorugo mul la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la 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 donaka ngol de zare da ko wi la ilaha tafta sautu man tawata la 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 nono yata
ha wobbe kayum en anima bana ha magrib do kama wato ba dawadi bo hatago sautuma wan hawta do warta ba dawandu bo hatago kadi mon go cembingol amma gol fijira derirabe gol be haje go zikra Allah shinube makol be do kocigol ngurtinigol lawol makol goddo bo zikru go Allah shinube makol go do anda na dadda dudingol ha demgal madam ba joda kifu lorti la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah lortin kalima wallo kala ko nanata woni dina fudo dodo ummori be mbi lorti gongol do tabbitidan imana ku der berde amma na kauton jama'are garal gol lingal bangton sautuji modon do kay ngala dalila do man ha daga annabi sallallahu alaihi wasallam be sahabo ma ko kan fu en ngala dalila amal to fondi fottidi non wadi dum bo o kam na fondro fottidi kanyum ndi be fonda fottina mudum wala kisan do ha lahira do heba cettego sai mardo kalimawol la ilaha kanko jogi to alkawal gal en gata no gal hakkilo jogado mardo la ilaha illallah wodi dandi tiyago al janna amma sharri la ilaha illallah cheetati la budda sai la to ado andidi la limtadi kude ma limtadi ko andadi ha be limtugo kude ma do yimbe tawa ado jabi Allah cheedo fere mum do hian ko la ilaha illallah umru ma fat awadan ko la ilaha illallah hadima hatoto ado ni hidingo la ilaha illallah wi'a der wajibi jum sumago cheedo wollo ni me cumo ni kan la ilaha man fotnay magadi ni wana kala ko ngol waddi kan fu gongina fakat nun aljannatu nam aljannatu jangare gabriel don mo eral gabriel don nam gongina ka fa su dai don yaqin tayno roda alla fere mu gian tayno roda do majum do wano da ngol hakala butuli magol pat gongina ngol tase ko nasta ha kune ma be jomirawo ko seda to bitali to sharbi jidido do tawa ma kude mara wakati bana jogi take alkala kune mara be jomirawo jalla jalalu he ferbe non de wonde fayin donde de kam sadake cetta kam de dabe wala ke bo fe maru la ilaha illa marbe la ilaha illa bo cetta ta ko ni non min kan la ilaha illa mi bu mi jina o da mu mi jo kan ka warte ta imbe len non lana banni awalan ka wodi la ilaha illa gol fi to gol do mari condition ji magol tobere di dabre alla lara ando adin a dunke o dungane cetta da idi tata bol man o dungane wayne der himbe mon do an cetta to mo tati idan to do hauti wakati man alla sheni do risketi cettoda harmo Allah cinno muyi cettoda dum Allah cinni do wi wa qalu takhadha arrahman waladan he ferbe be do be mbi be fu mabbe be mbi Allah cinno jogi take waladan do bo jamol derirabe do be mabbe timmi ngal dum jami sura wallo be ko ino en tati du o jamol ne yabol nasrani ko en bi Isa ibn Allah yahudin bo mbi Uzairu ibn Allah nano ne didina na be do bi Allah wodi bi konna naam de rabe to be didono kam nano Allah chinu tawa balu den kada waqala ye be didi man de bi aw waqalata amma o wi baqalu in jama'are in de en lutti tana dido be bolwan mi do bi be Allah wodi bi kon yahuda bi Uzair bi Allah mashi nasrani ko en bi Isa bi Allah wodi non be wono wonde bo ben bo bi wayinen bibe Allah dum ben do awalna dum ha jawabu madan insha Allah ta'ala la gadi jiktum wigo Allah wodi bingel on gaddi she'an hunde iddan satule niddude hallude jamum bana lencitir go biddo ha Allah chenido hunde le esne jamum on jawake Allah chenido hakke dum sati lencitan go Allah chenido biddo takadu samawati tafattarna minhu asaman jidi nani be bi wonbe lesdi bi Allah wodi bingel do asamawato hultori nisya feka watanshaqul ard lizibonani ya edo marido yoga mabbe don bi Allah wodi bingel lesdi din bo ni kayri bo hakke hultorgo kalimolo di nesi andi teka watanshaqul ard ko seje be satu go murum watakhirul jibalu ko seje tuya haddan e champitide naam de dalal den goddo on bi an do banni Allah wodi biddo asamatika lesdi tikka an bi adam nyande julde be biata bijjel Allah da nyama cewra to be don bolwane do makam biya be satti do be dina na en don gendi be mabbe ran na kada be dina mabbe be dina na anon police himbe hatina amma na dina dina mabbe mi to dina man a jabbo kan jogi da fere be ga mabbe amma tawi dina ji bandi fudi goti kan kala himbe popti be mara dina ikhwanul muslimin ndo dina ji man paddi goti be biya o jogo yahudiya o jogo nasraniya o robo wala dina sam funan on fu on non himbe Allah non non gonda ka an ka wolwantake amma to ana andi dina ma ka tan woni gonga ngam to doro der shardi la ilaha illallah ngam to awi dina silama chayika
wayne abo chaayi kakam la ilaha illallah fisake wala dina fu inna dina inda llahi la budda min al-inqiyad la budda gonda jida gon tata bo itarafuna gon gon ga Allah ko rewete bo fat kufra no daru bon jeta tabol man kala gayna Allah ko rewete fu e an kan haa jabi isa dewete do uzairu bo dewete do dina ji mabbe wonde chaayi di kam an kam na a wurto siri be asama be lesdi kam ko woni do maada der kanyum wi ha seka ko woni lesbara wi ha seka fudume jum ernan go Allah chini de be linchi de be ni ko wala ko handay den an kam ko ga wiete Allah fen dane wadi do nyalade Allah dani e hebi bingel yalade wande bo inneri an baado seyika al seyori be maka an bo a participant a waddana bo dumani koliyel maada wama ila dalika ona ko do sifaji julo derdabe daya mo be dina mako fara sera accumo o salina nyalade mako tanya man mo nyamdu mako bandu wada ta nyalade man kam do julde mako kam o woni ko wiete ha aya kado tangi de jamul bokadi ko wadi asamaji asamanji be lesdi do dum yidi asamayidi seka lesdi bo nafsu sheikani bo yidi seka o wi ko seje bo champito netta latta mululga o wi sababu man an mande be beta antaliliya sababiya an da'u li annahum da'u bi aji bi ajani arrahman hu baginne jo walata kona kallum ajanin allah cindu bingel biddo be bidum dum alama bukego to kam ko kanji wari walano allah cindu marda ngaw bukaka wallahu wal ganiyul hamid walano marda biddo kala mon gida himbe gidi dai goro pangambe andi be bukade fodde fa famuji mabbe kadi goro fere do mariaji bingel o ya hatu mi mayi bingel wonnami do o buddo mabbe mardo akilo mabbe tampa kilo en bo ha bingel man sefna mi to mi naywi o kam tampa kilo en man eto wala bingel kam amma yen yeso balde mana famake to alama tampere de do wadi biddade ma do mari haje bingel amma Allah ce ni do na la yamutu wala a on dirta ke la yamutu wala yahya Allah hayyun la yamutu bi Allah kam amigo hayyun on toki am non on jeyo mi lorake min kam jeyo fere moro Allah la ilaha illa hu al hayyul al qayyum geno abadan tejo wala no latoro ko wadi biya do man sey o mara bingel na o dumata ko hatta goddo be biya hamida nyako milator ko be dartira mi bawo maygo o wayi o koni o daldo bingel kam ko dartiren mo amma Allah cedido kan hayyun enan kala wala jidi gel ko kadina wala haji lart da foro don non do toppere don wonde der laade binu watta jamul khalas kitto kambe moy nan data o de ningel be mon ngi man be day do modu ena to ni kam to Allah dañi bingel kana bingel ka hoje sifa ji Allah ne kana be gadi be di na be gadi be di do ena bi to bose mara kawe e mara wo paybe bo ena wakari fere ngi be bingel eggan ha baba be dada ngi dilangel hoje moy o paybe be kawiraabe ko nanni e mudum erakun dadol man dongol dasato gol dilla ni kam to Allah cendo mari di do kam na sey gurtina gal to ngel wardi da hurtiri tabitinen kawgal ton bo gurtira gal do ko tabitinen bappa nyaay lam yalid wa lam yulad ka fistake kadi ngam feetu lam yalid wa lam yulad o wala no ko entabitingo amma to lam yalid wa lam yulad der yeso meden kam den kam danyete do ka hebata ko ngam to o danyama be biata ikko ho an sifaji baba mum ko o egg be ho di halino ko yo sifaji baba makko ande ko kam daida la shin wonde dum shangre wala shin wada hakala bi ko den yo wonde baba mustahil hander sifaji baba mako do fakkat non sifol gotol don haman do kam pamaru man mi gotol ko kam bana fulbe bo yata be wolde boy mare do bana busi ngayinga wodon da yini goddo kam do yada be bi umar hatta to daybe daga bi ko do biya gol girabe go cenan ko ha bandu amma wi go bi ko man nende be baba sam la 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 ki ngi to mi fistay le go ko yata tata wolwa yimbe pe keptan o tanga kawa da fistay me keptan pamaru man naji na sarata bitindo du naw jina sarta bitini du ingel man jema ko na jema ko jare mo l'hopital du ko te jidam du baaw man yam man tabita du meju na fama ke du bito kam se ho ababa non der rabe bito se ho ababa mudu to den kam wala no Allah chinilo a be ayran du hakke be mi maunugo mas'ala bi do asaman jibeles di bande gidi se kado be mbi ay Allah wodi do be yakana bi ittakhadhu arrahman waladan
asaman jibele zide masala man haka lorne do an da'aw e ayani Allah chini ay gonon amma Allah chini wala bito waladan wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada kuba hinne johan dai o jogo bido derrabe yata ngam to mari bido kam sifaji bide nane do pe pisto tiran be lata go kanko ndewete do na'am bido dum dum marama dum alama tampere alama nakasa hauda ro babal baba mako wama ila zalika to den kam bido dum der maral baba woni anta wa maluka li lamu lamu tamlik anta wa maluka li abika baba ma mari anbe jawdi ma fat hadithol don ngol wari bo suma e bo gonde ngondi ka labbi no mana ma bo en gol wani no ha babe fere mi yibe isti o gemen balde be chakkinin hala ikkon bo ina saaro en na bo mi jamu dikka mi wol waydum yal dum nin chali mi yimbe man chiftori kan yinda biti o joji kiti man bana jotta gol wolwa amma wutu don lutti mi wol way ha modum kayru mi yaalandu faw fawni jabbo do maro amma kayru be aji sey de ita do maro nyal do wol wa do maro ba birabe don de ballidita ikkon do wana go sambe do dum mayo non go he atako ko lowda fu siriw non fore o sinkete non ko ngadda fu bana wadai so bajo mako mo hori pat o hudete non ha be ngartire hunde mere har mo potta fu to yima anna ba ma na wini benina ba ma wi awareta kaza be kaza innumata numata di kampado do wadadum sey fere sa rewo jogi o holtinan o dume dume baba yo se o lima mi loko sapo sapo jibo kadu lingo chede ban ma de go baba ma tata kama umar daaji be chede kana nyaman jarana Allah batani ma go jutaro ha meere do keddo yo an ka wala siwta nyam yar ku je pat mi jogana kema o di chiglo to do be bonena Allah kama bido bana o amma o wali kita de gani to ku seni babal gal do hadithi on gol ko tu mi ha fasilen aya ka do be murum anta wa maluka li abika ro an be jawdi ma fu baba ma majido laysa ma'na zalika an baba kam teto da do jawdi ma gonon lidalika ko bi anmi marbe jogade be babirade mabbe to baba ma jami nyamade hokku amma tata ren yo bego tan do wonda mukan sakoran be baba mai imbe ngara daro hando na der ren bi ayina mi dokuno do baba mi en boram temeri do yobai min kam sen gursion de 100000 man hadon potti be baba ma la ilam tido dirma ton an be jawdi an fu baba man maridi anon kadi bo baba nyamade heda kuna be baba na sababu ma da adon numa Allah tinu faddo mo der gabrire na be mbiya mo amaydi be nyamade na jawdi kan ko marindi nonna to jotta kam nidi bidi wi ko ni yugo ka pamdo to hokkan doka to yobi wodi to yobi bo wodi hada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati arrahmani abdan wala nu'mar da bingel ko wadi ngam ko woni har asaman di daga dow al arshi mako daga ar arshi mako ila tahti samai sabia halis medun de jeda dum fu majum illa ahdi arrahmani abdan waran allah chirido dum maccani mo dum fu majum dum maral mako dum tagale mako den kam chaka do ni gurtina mo biddo der ko tagi biya mo do biddo mako alistidi mo chamum wala nu wadi la idan sababu tam mulku maral mako galdo riwo tri be lato bo maral bingel kadi lagal ahsahum wa addahum addan allati lakuni daga do daga al arshi mako do al arshi kana kanko bo ci do mudum daga al arshi mako halis bidlis jeedi dabo dum fatmajum ahsahum wa bidlis tagale mako chakdo wala hunde waynere kam allati do woyti dum miroyel banangel famdir ban allati do andi miroyel waydeyel none miroji kaza allati do wato haqiqatan ta'ala Allahu amma yaqulu zalimun awru wa kabira lagad ahsahum tagale de do de fu maje o hetide wa addahum addan o limi be limon wala kaza juma der mare Allah cindo Allah cindo anda ay to goddo wali jawri jongo wakar gara warama o miyam do fu na jawri ma asaja kudi man duudi warti wetta goddo kamma wurdum sembe warta jota kam sete be tongantu mudum be ordinateur jibe do ko jan duudi fama ke du to bitel jomere cindo goddum ka sotta hoyta non be gam do ander maral mara man na be ngada numeroji be reference on dum boto jande duubi ngadi o joditini dum fado woytan dum fat kuje mako man be kocha be chora be ngada be ngidi fat yinni take jomira shin do buri banni amaral murum kuje mako do be fumaji o wi wa addahum addan o yini dum o heti dum wala hunde waynere de Allah cheno anda do rezbi wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan o mi wara dargal fere mudum sey kuda kugal mudum
ولذلك المؤمن جويت وقلتك ذا بزماكو رواية دي دابا نانا نجلنو كهاتو نبي بأن كي ووانغرامو مؤندو دموني ويان دايامنا وين اندامك امانا رؤورة جمم ويان فرم غنو دا ها دونيا من وني كو غال مارا ناني ها دونيا من وقتنو حندي من وان وقتو ina ha duniya kure manna dawo himbe de kodata sumay wari enen tumoto sumay amma sumay tammi wartu go kugal maada ngal ba otura jittoro la darla o riwaya dina bakka be bi ha masala nahshuru almuttaqina ila maza ila arrahmani wafdan laga wa kullu ma fi yawm alqiyamati fardan fere maada sey kugal maada de gaw bon ngal ma be kallungal maada kugal non de gaw kugal non wayne yidima wayne dunyante wayne kaza wala أن يكون المادة يتتب مدن ويجومي راو أرحم الراحمين أحكم الحاكمين يلادي دون يلادي سند در راو الله شنو خينا نند إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أندو بن نؤتن بإيمانا كن دين كوغل كوغل من وعملوا بكويب وناكود نون ناكود هنيم نون كود جر نارو الله مرياجي وعملوا الصالحات بوت دي تنغوري دي بصفة وودو دم كوين دم الله جاك توبو سنة النبي صلى الله عليه وسلم سيجعل لهم الرحمن قوبه النجولنا بهدى يدي ودنا ببنكين يدرغا نعم من كم يدي ما يبا إلا إتا ما يبا ما الولنا من ما يبا نعم ما يبا هم بسنة بوت آية كارم آية ما يبا درغا تسبا أجنير من بندا أجنير سبوه دي جارة بلد دوائي قمتا بي أبو ديجو والا مركا تو آية ما يبا هم بسنة noyin girrete ni gam gido wo moto a hebi yide mudum adani kam Allah cinido Allah cinido wadi yimbe be do yimbe gidande amma Allah holli be dume wadi yimbe gidibe be dume Allah wadirani be maya bayimbe amanu wa amil salih bas an kam kidina hakuna be Allah da intan ko Allah bi fu wat ko wima accu bo accu a tawan derde yimbe gide non tamiro hunde jarribane goddo wi'a mi yidi wayne amma men da ko كواري كم حديثه والقصينك والشاهينغول النبي صلى الله عليه وسلم بيأتين هما قول ألا شيء نتو يري قطو دير قرابي ورون دول أرشي أماتنا عندي أرتن أماتنا قطو جبريل جبريل الله الله جل جلال أماتنا جبريل ورون حالس دينو ميجي ويني دير قرابي لامدو جوزين در فادة مولو ورون يوتا بيمات han der wuro man do o wi wayne jiro mi yidi dum o mati din der faade en mako kunen dem prefet sous prefet gouverneur ministre chaum ministre o mati din ha discours mako wayne wado o yidi wayne jo goddo man do no mato da fere amma do takto ma don halis dido e wono malaika jibril o wi mi yidi wayne annabi jibril bo ga man montan da man montan dum haada ndo ma piti ha dangal wada Allah chiri to wiido yidi mo jibril o wiya jibril yidi mo jibril yida mo umra jibril mati nimbe asama go malaika na asama nufete ben bo gida mo to yida ma ha asama jiman jomirawo chenno jippirana mo yide man do les o yide maya bana hebake amma na jukka go kasadai e dumani hoyai ha njottuda Allah cinido on ewne wayni di wayni halis di do mi yidi dum jibril bi am yi andin be mi yidi mo jibril mati na malaika pat ande a wayni jodan halis di do Allah yidi mo bawo man himbe kam en kala cin yerba dum do gande mabbe don cippinane yide mara do resi watta be gida mo bida sabab do wi'a waddu misal ustad hadim labanay ngam mi hokkata misal gonda ngam en kam hunde wirde de bin kam mi famata do amma ni hokkete misalu jibril na ajuluna oho ado mata yidi abubakar mala ado mata ndayngo e abubakar euna pat mata yidi monon umar ne euna pat mata yidi usman ali wa halum majabar yide mabbe mando Allah cedo hodinde do lesdi non euno imam malik imam malik dum goddo yari do lesdi do bana yimbe kalkal odo nyama odo yara odo widdo odo wuddo yawadaje mako amma ananda so euna ki imam malik do mata yidi mako non Imam Ahmad, Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Ahlul Majarran, Sheikh Zamtaymiyah, Ibn Al-Qayyim, Muhammad Ibn Abdul Wahab,
bal haba wado Cheikh Ben Baz ko zamanu men ngari kadi ngarti amede Cheikh Ben Baz mufti saudiya do mayna do rahmatullahi alayhi to rewna kinde mako amata to andi mo kadi to angida go don sey to andi afukara jintu be bima Cheikh Ben Baz rahimahullahu ta'ala mata yide non de kun ko do be mara wono do resini non Imam al-Albani ko dandi e mabbe modi be mawbe do yebbe mabbe Cheikh Salih Fawzan hafizahu Allah fukaraji ta mati ni shisa amatayi dena tayaj'alu lahumur rahmanu uddan alla wadana be yide do lezi yimbe ngidabe wakati fere ko sabab ko di gidamo anda goddo ba fukaraji ko heba heptan sababu jubago mako dina labka amma je birin woni akure mendo wakati fere don febbo de zabe goddo dum wayne bi dum mata mi do balde zabe goddo yida goddo meda yi go meda yi ko dum to be gaddinde makon tawa yidi monon to do heptuden kam tayaj'alu lahumur rahmanu madha uddan to timitin den be adi te wolto goddo yidi goddo gam Allah der zamana dar hoke to malaji batti mere kende o kayne wani ma hudi mo fay goddo de wari wi annabi sallallahu alaihi wasallam yidi goddo wayre jo wi andindo mona o wi mi andinay mo wiya wi mo to goddo yidi goddo gam Allah o yamo inni uhibbuka fillah den on man bu habdaka di yefta nafsum ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani min Allah yide mo gidani gam sababu mudum idan to yide ne wadi gam Allah gidaru o yaman matina o ya ado wodi lungel don ha don dungel fista ka yama tata babul man ya jirayen yinde fere nasira ha don dara nasira men salti adina eno debbo o yidi goddo goto non o yidata kam yide de tegal kam na goto non hebo to o yido goddo bo kanyum bo yida dum yide de kam na hebata ko na berde debbo kam wata mofti go yimbe dido goto non moftata hebo to o wi a o yidi goddo ngab o andina dum na gaba nabi joyino andina mo daya go babal man buran der yalla yama wi awidi goddo man lillahi walakin imam shaukani wiata o wi yidgo goddo lillahi do hunde sande jamum dikka mabbo goddo dammu gal man mabbe akude worbe rewde fa o wari na mo le do nasina ayidi goddo do neji won lekki man wadan mo do'a amma kune gorko be gorko en dara jota mum amma kune gorko be debbo wodi ko do mon amma en tayi modi be sunna man yimbe rewbe man don biya be banni man walakin tata goddo wi yaktato yaha nastadir hada hadaji goddi kadi fa inna ma nu yataguma yassarnahu min koynine be lisani ka be dengal arabin ke walde cippi qur'anure man litubashshira bihi ngam chenira be mari almuttaqina duubbe de hulgo Allah chenido wa tunzira bihi baggidira be mari qauman yimbe luddan jop sata jokirgol en wa kam duudi ahlakna min kamki qablahum ko arti gureshin ko en beedo min qarnin gallul hal tusassu minhum yirika do yi ander mabbe min ahadin goto aw tasma'u lahum man la amata bi rizqan sawtu fa inna ma nayatama kuma yassarnahu min koynide lameri lorati ha hunde de ewnaka fukarabe edon bi'a kala halunga arabiya lameri tata loro sei ha mazkur amma buran wadde din uslub hebo to lameri loro ha hunde wonde ha hakkilo non bolira dum be fottabe goddo ni non mon misalu man be fulfulde kam fottabe goddo on fotin chano jambandu jam kodume no o waldi ha ewnaka dum lameri amma orusi gi hakkilo nyawdo mako gona wandi don hadin ahadud dini be bedo to quran bo jippori banni man inna anzalnahu qabla man wala ko wolwana amma de wi anza en ampani ave human do ngur quran hado bo wi fa inna ma yassarnahu min koynide amma de wolwana ka hado den kam quranu re man birisanika ase jippora go quran be demgal arabin ke do koyni nam demgal arabin kar koyngal de dade koyngal to afamata koyngal bo fondu jango dunga di tudile kala bolle do pat arabiya buran hoygo achi ustaz kon france do ko ben jabata ka biade banni be biade kay arabiya do na sari jamustal arabiya buran hoygo na moy wi namin wi go min bo metti wi go na jawma on wi ka hadana yassarnahu min koynide wala gadi yassarnal de hoynide der dare qur'an man de hoynide yassarna wala chin hoynide bi risani ka be demgal arabin ke bal la shakka arab en man do to de jipporino be wolde wonde kambe bawata jippora go mare be demgal mare do hoyni de hoydo mabbe kambe man de do hoyi bo be do lutube pat ko moy di bunja gore on lay kay figurana de gabe bana jotta goddo to jangi hebo andal sera warti do janga aya je gure ko do hunjide gali ban tawa aya je jangata fama mana maje kanjo to bakkan ferde be ndeta boddum ha goddo amma jotta yile bana goni en meden je wala ko anni samdo o sogga qur'an do baleri mudum do dilla non laula na du wolde mum na amusinde dum wolde janande wala babal turgo masalales watta sam yassarnahu famake du amma bolle lutture jenane do jango be france ban buran andugo
bi mana goddo janga be mo goddo man kam docteur en littérature yalde wonde ro winde non wara babal be mallama galni didel man wara ta wadi gel galni be mo wadi yerer après sunu man do gal joddi lata na gal gauche walla be mo kay akor man do be es man do ayandi dum voilà bolle lutule do chae akoram be ma bana wolde hoyne be nandude be beta chinoire de kam ndero buran ci proke be mare no ngade ta be mare amma buran hoyinde woyilde hoyinde Allah ceni no wi'en ko wadi re hoyi gam o sumani o seenira mu'minin be mare aduna na ayatul jannatu labbe tan jannatu aminin lati wa'ada arrahmanu ibadahu bil ghaibi innahu kana wa'duhu ma'tiyan jomi lawchini mathalul jannati lati wa'ida al muttaqun fiha anharu ila akhir al ayat wala aya waratani ko nanana dum nanan de labbe koyde eto do kam gal jiha manaman do hoyi ena lafazu ban bo koydum dalila man jotti cakkinde dum dalila man koy go lafazu ban giya o andawol de man sam wolwata ko kalimul arabiya ko buji do ande kam yesterna wala shin do hoyinde e gawman luddan bo kurashin ko andrawi be jokki gal derrawi bal hum qawmun khasimun Allah shin do yimbe fata jokkirgol en walidalika der jokkirima be biya annabi jo an kam awari awi sey me kisa fuda nyambo an be Allah kam burata na Allah buranna o ahir sai Allah yirzika nasina ko jokkirgol jokol na je Allah yirzi ayida sai kisa be jumma Allah yirzi unde man o ci yonki ban nasina jokkirgol amma o andi ko annabi jo yimbe fere kam ko biya ta fere bal hum qawmun khasimun dum yimbe dum e jum buuda jokkirgol en tungira bi qawman luddan وكما لقنا قبلهم من قرن يوركم من كلك قلوا كو ارتي غريشين كو اندو تحسوا الحواس من الحواس هنا كنو بيدي حواس البصر بدليل غم رغا تو ابي حواس من موبا نو هادو حواس جي من فودو رغا ري اما فيتو بيرا تحس من غدو يا غوتو من احد غوتو در مابي بما نكر في سياق النفي يدل على الامم ولا من جيدا كالكار كو تيمينن ودي روتو ادين كو لوتو لزيدو daga nyande Allah chenido merti be do sabu dankoen fadam dama ali rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu kala mertado dilli furutu mum tayinun den o wi aw tasma'u lahum o min al hawas walakin hawasu madha as-sam'iyya anan no be sawtuna wala am sawtu mum matuden fir'auna siru be mbi'a fir'auna jangina quranon wodi sawtu fir'auna do duniya na dilli to be bolbi fu be mbi'a lan tula ala fir'auna non wala sawtu ma ko me metta tan godo resdi to jomira cen do mabbi suro non be kalkel der rabbe o mabbi tirigol be rahma dhikru rahmati rabbika abdahu zakariya o mabbi ringol bo be kaltol o kalkudo galluje buran de burashin ko ban satu go e bo o halkiri mo fu dorago do duniya ka wala na yi go dum wayne majjino amana kepti do fatude waynere alla majjino mo ka mawurta ka fatude waynere wala mi mati sawtu ba sawtu wayne kalkano do go wala idan den kam bawan do wadgo banni bawdo wad go banniya galluje chatude onon be o annabi jonela ha modon dente yudgo umroje mako wa illa laysa ba'idan gari dum bana ko wanna chali dum amma do annabi jo faddake umma tore do halkitake be masibol kungol do woni ko Allah chenno fondi en bolen hande ban wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.